ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tondulmaji e nder galle ceerno abou baydi kaw ɓokki sabbudu e nder galle ceerno mahamoudou thiouna to nabbaji siwola e nder galle ceerno ɗaha kaha ko on waktu yoni ha to sinthiou mbala e nder galle ceerno sala ha to boyinaji e nder galle ceerno ahmadou ha boyinaji e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal marché central de thiés kañum woni ko suumi jamma hanki ha fenma subaka hande o kayne tolno e million ngaji kewɗi jaadi e cuurki hewɓe yewɓe toon piɗɗi juuɗe kolliti ɗeɗo henna kala e saaha ɗeɗo henna gueɗe enen mbaɗirima autorité ji municipal kolliti ma guddiɗe hen losko yañgo no feewi to leydi mauritanie kene tolno e 95 tonnes taw ko kosam ɗam happum gasi woni ko tetta e conteneur uji 4 kañum kala duppama hanki o e yeeso autorité ji ɗum ko toon to Nouadhibou lobbudu yurmede to leydi Mali holko jogori heftade Sokela Koggala Mayga ko hewɓe namdoto ɗum ko caggal aset jewtuɗo hen o nde o yaltinno konngudi makko ñingde laamu leydi ndi teni hande omo jogori ɗowde ko fate batu jagorɗe hanki o hewɓe ceppi ngam widemo yo yaltu laamu ngu ha laaɓa to Guinée Conakry ko mette mawɗe ɓeena taw kadi ko heedanɓe fut koyngel ngel leydi ndi ɗum ko caggal nde Guinée elmina hanki par Tanzanie gotele ndiga ɓe kolliti holko manki sili hewɓe en kollitini hay nattude ni darde macce ɓuuren ɗumen e musalla ɓerɗe kala kabruji meɗen mano en ha to Côte d'Ivoire Nigéria man jaa ha to Sierra Leone kame Ghana joolam jaɓeri jaseten koye musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tonggode gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambie jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno amatijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadimo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv ceerno amatijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko gando binni laaɓaɗo leɗɗe jaadinoɗa walla dana walla ɓalwal kala ceerno amatijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji allah luɓirimo gandal e hattani dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawa ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno amatijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ɓe koyɗe musoje ɓalli musoji koyɗe ɓuutoje e ɓalli ƴakkoji kala ceerno amatijane diallo ene safar rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno amatijane diallo ne yawrani ɓe worɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leece kala ceerno amatijane diallo ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi e on fannu hen leɗɗe ko leɗɗe jarateɗe keddiɗe leɗɗe urete so tawi a waɗi wirnumani joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina ceerno amatijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawe to leydi france kala jiɗɗo jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro whatsapp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amatijane diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andini dendagal kilineɓe makko wonde base makko de tawe to Dakar en tawe ɗon mi ñii ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal omo andine bandiraɓe wonde base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗo sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Nouakchott tawateɗo légal 6e hakkude robine 4 e robine 5 ene golla ha no hannirta ni en tawe ɗon ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde e makko noon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune ko ganduɗo golle mum tigui tigui nunɗuɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo walla mbiyen jaslari nogasa jolala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemgal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare tv ko musidɗo mon Saydou Abouba Jeere nde Thiès nde ɓe mbiyata Petersen ko kañum sumi hanki o sanga 5 heures subaka ha fayenma ñalawma hande o sapeur pompier police gendarmerie kala mum ari toon autorité ji municipal kañum kala gari toon hewɓe ɓen sumiraɓe hen gari yidde fabade yoga e marchandise uji mumen hewɓe en kolliti koko jano somoyade nde tawde gandi ɓoyata wona mayirɗe hitande wona nde jeere nde koko heewi marchandise ha heewi million ngaji kewɗi kay temedde jeehi jaadi e cuurki anda ka taw noon ko jeeyi sababu nguɗo hen accum hewɓe noon eɓen yeyoɓe ñiŋi no feewi wonande kay catal tammigal kuɓɓam nokku o gam hollirede fiiluji nana e kala banggueji kala ko wona ɗum kon autorité ji municipal ɓe kolliti maɓe gudditen enquête jaaƴƴo no feewi hewɓe hen nana daari ne piiyi ceŋi woni hen piɗɗi juuɗe woni hen kolliti gayni ha laaɓi ha wicceer woni hen kadi kolliti ko gadduno ko kala yaadi e jeygue ha laaɓa eɗen mbiya tan yo jomiraɗo lomtin ko ɓuuri moƴƴude e maɓɓe kala gartatena koye sungoji hebbannoɗe nder leydi Sénégal ɗum no wanno ko ñande alet jawtuɗo hen o woni aleɗa heccanki o walla mbiyen alet jawtuɗo hen o gam suɓoyade sarɗi yankoɓe jogorɓe yaade toon to suur sarɗeji de leydi Sénégal siftinde moɗon suur sarɗeji leydi Sénégal hewno wonde toon ko dukkoli kame kareli nonne kadi kame goɗɗum kala oɗo saaha noon subaɓe tedduɓe yahoɓe toon hewɓe ɓiɓɓe leydi ndi ne garta kay wonande yo won subaɓe taw kadi ganduɗa ko joɗaniɓe golle taw wona dukkoli wona kareli wona gueɗe goɗɗe kala ha hande noon limore nde ene jokki yaltude ene yaltira sesa ko waɗum konon cetal toppitigal on fannu nana e limtade ɓoyata ndin jenjudi kala ma yaltu ɗon ɗo wonande
ɓen gimotoɓe kolliti wonande kay landa Pastef oɗo saha daɗiɗo pucci doggata temedere capantati joɗorde so tawi kay ɓeydoyaki walla ni ko fate banggue takkuwal 16 ko nonne kadi wonande Samassa Kadu tati kam ene wondi e jeeɗiɗi taw kadi ko jaam akka jeriña ma en gartoy hen so tawi woni en keɓoyi ko laaɓi ko fate fannu ndiɗon jencudi nelaɓe CEDEAO kame Union africaine joni no fewi ndiɗo hen juɓɓudi golle ndi leydi ndi Sénégal gam yuɓɓinde sungoji ɗi galda e fitinaji galda e kareli galda e wullitade haydara galda e guyka gueɗe ɗe kala ndewi lawol ɓe kolliti Sénégal e kala saaha ene hollira potal kame démocratie fawade dow lawol pewol ɓe erima noon ɗeɗo hen gueɗe nde jokkata e nder guendi ndi leydi ndi Sénégal to Matam caggal polgo takkuwal taw kadi ganduɗa koye guinol coalition gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall kañum ɓafti toon no fewi wonande Matam Ranérou Kanel ka fayenma Goudiri kame Afrique centrale kala ko wona ɗum ko noon yaadiɓe jaam akka jeriña ɓe joofi peɗeli wonande ko Farba Ngom maire mo Agnam kañum kay sotti yoga yimɓe mabɓe fonnoɓe kay wotande jaam akka jeriñ toon to Matam ha ganduɗa oɗo saha ko takku wallumo Macky Sall kañum ɓafti toon ha laaɓi holliti ɗum noon ko goto e yaadiɓe jaam akka jeriña Abdoulaye Salli Diallo ɗum noon yalti koye jayde RFM keddorɗen ko toon to diwan Matam wonande rapport aji wonɓe toon ɓe kolliti ndiɗo hen mbaylidi ene gasa ma wonan Sénégal jaam e ɓuural taw kadi ko teskede oɗo saha sukaɓe hewɓe janggui paami ko yahata e nder administration ɗum jeeyi sababu hande o sukaɓe ne keeƴi e politique aɓe kumpiti kala ko yahata ɓe cuɓima ɓe dokkiɓe kewendi toon to sursarɗeji de leydi Sénégal wonande yaadiɓe Pastef ɗum noon koɓe gollat tan ma en ketto goto e ɓen rapport aji yimoɓe toon to diwan Matam taw koye sawtowola hajimo eyi yiyannamen hen woni weltare mawne par ce que ko e paami systéme mo ganduɗa o kañum waɗata développement par ce que sa ƴeewi hande génération 2000 ɓe foof gona sukaɓe joni mawni aussi guenwalo ɓe foof mo janggi gandi ko woni nder administration wadde hawnake eko change ko e aduna kadi ko ndi cikku mawɓe so jeeyi ha timmini fodde mumen kadi poti accude génération goɗɗo ala e 1960 ha jonna ko heewi ɗo wonko min tawa ko wonko min tawa mi yidde wiide tan ko yiyande yonde jaam e kisal ala bone kewɗe Allah waɗi yimɓe goto e jaam gasa e jaam ko heddi ko yimɓe yo mbat hakkillaji e intérêt leydi ndi ganda kadi o gouvernement e keɓe kaali ko e keɓe guurat ko e haade ɓe jettade ɗo keɓe gollir ko eɗen jogui hen jorto joɗɗo inchallah min paadi hen ko Fouta ne heewi caɗele député Boyi Faye ɗo ti ko heewi yam ko heewi wurama kadi yem gacca hakkille ɗum sa waɗama élire député an konngol ma foti wonde ko darnade to diwan ma darnade région ma darnade département ma darnade kala ko woni acte développement concret ko ɗum wona wonde oroji wonde nosuji walla inde ma ne haale tan e ɗum no yiɗa nder Fouta no feewi wonno ko ɓen yimiyankoɓe taw ko rapport aji e nder diwan Matam moni kala den yiyande mum woni hen kadi kolliti phosphade peñƴo toon to ndendore o ɗum ɗo hen ene wawa ɓamtude ɓiɓɓe fuutankoɓe ha tendiguel ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala taw wona ene nawe ha caggal leydi ndi ɓe kolliti oɗo saaha caggal kay landa Pastef toɗɗama wonani golle tan ko yo jomumen gollo ɗacca kala ko woni e haalullaji goɗɗi beele leydi ndi wona e jaam e kissala jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal woni Yacine Fall yaltini e nder windande mo holliti won on bahluɗo compte makko taw kadi koye compte X waɗi hen natal mum waɗi hen ko wela windi hen yimɓe gandu wona e jagorɗo affaire étrangére yalti koye banggueji goɗɗi kono yaltani e mabɓe batten ko taɓal jehen ha to Bakel wuro wiyetengo Kungani wuro wiyetengo Kungani to noon ko ɓandu gorko yiita toon duuɓi makko noon andaka kono kadi sifa makko haalaka nde tawno ɓandu ndu ne fuɗɗi bonde no fewi ko hande subaka ɓandu ndu yiita ɗum noon yiita wi wonande lieutenant Saliou Diaw oɗo sa noon ɓandu ndu yiitama kono andaka taw koreji makko andaka ni hooli sifa
sifa makko finoɓe to mayo Sénégal oɗo saha hewɓe hen puɗɗima hollirde weltare men mawde no feewi ɓen tambiɓe wonande golle barrage mo manantali ɓe kolliti wonande kay ken won hande balɗe tati diƴƴe ciwotonoɗe ha mbawa kay yoloyde gueɗe kewɗe oɗo saaha kala mum dartima ngoɗo hen maayo ngo wonata koye ruttitade e wiide Bakary Fati goto ardiɓe oɗon fannu taw woliti ɗum koye jayde RFM to Jifeere eɗen gandi tawi nder Fatika toonne kadi wonande mare toppitiɓe nden kay kisal maaje Sénégal ñande altina heccanki o 17 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe nangi toon laana kay kan laana fewjunoka yaade e ɗeɗo hen maaje kadɗe faade tan to leyɗele Europe aka jolni kene tolno e 119 taw ko migrant yinnoɓe ɗannade kamɓe kala noon ɓe mbiyama teɓ oɗo saaha ɓe tawi e juuɗe ɓen dadiɓe gam tottitede ɓe koreji mabɓe wuuro wiyetengo Sump tawete koye nder commune de Teskera en tawi nder département mo Linguére arrondissement mo Yang toon noon ko tana musɗo waɗi toon ɗum ko suka debbo mo duuɓi 18 nottortoɗo Dieynaba Sow mo ganduɗa koko resano caggal mum tan woni balɗe seera guila noon nde seera yimɓe heɓe natti famde ɗum gonangal muɗum ko hanki subaka sanga 5 heures nde koreji makko teski jiyanimo gone yiilademo waɗɗani galle mabɓe ko ɗon ɓe tawi mo welta e lekki caggal muɗum noon gendarme aɓe ɓe yang mbawi arde toon ne garde sapeur pompier ko ɗon ɓandu makko suuta nawa toon to hôpital Elisabeth Diouf mo Daara Jolof ngam wonande loskoji mbaɗe hen hewɓe kolliti noon ɗeɗo balɗe kala ene holkisno no feewi ko fate cellal to banggue haqqille makko walla ni to banggue ɓandu makko to Saraya kene tolno e 11 neɗɗo woni ko nanga toon ɗum ko hanki o ɓe nangaɓe noon nanguiɓe ko gendarmerie ɗum ko caggal nde ɓe guddi lawol taw kadi ko lawol RN 7 taw kadi ngol lawol ngol ganduɗa ko corridor Bamako Dakar Bamako ko ngol ɓe guddunoɓe kadi circulation yaade ɗum ko caggal nde accident motoji ɗiɗi natodi toon ha jeeyi sababu suka goto wasi hen fittanu mum on mayde hen o nawa ko toon to hôpital Ahmed Dansokho mo Kédougou ngam enquête wawa waɗede hen kamɓe ɓe kolliti motoji ala kala dogoɗo ɗon seesa ɓe namdi ko nden kay kisala e guure mabɓe kala ɗum waɗi ko sara wuroytengo Bembo hakkunum e Saraya caggal nde gendarmerie ari wawi hutorade lacrymogène woni garnaɗa ha wawi nangude hen 11 ɓe nanguira noon ko ƴettadeɓe haaldeɓe woni konngudi faade autorité ji ko wayno gendarmerie ko nandi hen ko hande ɓe poti darade yeeso procureur ngam ɓennudeɓe walla ala accedeɓe oɗon gandi ñalawma hande o ko ñalawma teddiniraɗo windere nde kala ɗoftade walla laɓɓinde kala ko fati duusuji lotteɗi e jalteteɗi kala jeeyi sababu noon hande o kalɗo duusu wonno foti ko toppitede fewne ase moƴƴinede tawno ko suturo neɗɗo o ko toon kadi neɗɗo o wawi fewde kala ko ñaami ko yari ko toon yaltoyta ko toon fayata ɗum noon foti ko toppitede fewne ha feewa jeeyi sababu hewɓe kolliti wonande école Pikine Guédiawaye Keur Massar ɗo hen école aji ɗi duusuji ɗi gona duusuji belɗi larde no feewi école Pikine ken wona 120 élèves ene ndenda duus goto taw koye oɗon fannu ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemgal Pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗena koto leydi Mauritanie wuro Nouadhibou kene foto wonde 99 tonnes kosam bonɗam ɗam happu mum gasi yiita e nder conteneur uji 4 ɗum noon ko toon to Jeune France woni ko duppa hanke tawtorede autorité ji tambiɓe oɗon fannuɓe koliti maɓe ɓeydu darde kisala haɓe gaddana cellal e bitali ɓiɓɓe leydi ɓe erima kadi yimɓe ndentoto yeyde kala kadi ganduɗa happu mum ne gasi nde tawno hunde so happu gasi so neɗɗo ñaami goho halis mum boni ɗiɗi kadi cellal waasi ɗum 4 heɓtata ko cellal muɗum ɗum noon moni kala yo nunɗo e banggue mo hettiri o e wiide ɗiɗon autorité ji haɓade ɓeydugol cogguji e nder gendi leydi Mauritanie jagorɗo jeeygol leydi ndi ummini campagne haɓade piriji ɓeydeteɗi on campagne noon koye pelle certuɗe hakkude magasin uji kame jeereji e nokkuji kala ɗum noon gam findinde yimɓeɓe e rentindeɓe ɓeydugol piriji e tottudeɓe kayitaji ɗakkaɗi piriji ɗi ganduɗa
jomen kala ko wawi heftare mbiyata kam tintinaka ɗum noon on jagorɗo fandare makko e ɓiɓɓe leydi codata hunde kala ko heeƴi e mumen taw wona prix ɓeydeteɗi kala saaha jeeyi sababu noon oɗo saaha o ummini wonande oɗon campagne goɗɗo o ko gouvernement mo leydi Mauritanie ummini campagne e nder Nouakchott ngam laɓɓinde ha laaɓa wonande cuuɗi Allah taweteɗi Nouakchott ko wayno jumaji e jamaji guila fittude ɗum pentirde ɗum waylude tappiji gonɗi hen ɗi gueɗe kala pewnite ha feewa ɗum noon ko jagoɗo affaire diine o holliti ɗum ko ala ɗum ko gardide sur sarɗiji hanki yillima juma ɓurɗo mawnude e nder Nouakchott ngam yurnitade oɗo saaha hestitinde cuuɗi Allah ɗi ha ɓuura wawde fewde kala mum fitte ñonkoto itte hen ha laaɓa ha wiya ceer gartaten koye discours horeji leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani discours makko yeeso G20 ngo o tawtorno toon to Brésil hande o taweteɗo leydi mum toon to Nouakchott kanko hoorejo leydi Mauritanie e nder discours makko en tant que gardiɗo Union africaine holko o wi wonande Afrique oɗo saaha heege nana tan laya basal nana laya no layirta ni ne hulɓini no feewi o holliti yimɓe joyi ɓe jiiɗa kala hen goto ko basɗo walla ko mayɗo heege walla ni ko goto tan wawani hen hoore mum nayi heddiɓe kala ko tampuɓe no feewi kanko hoorejo leydi Mauritanie o holliti ɗo e hittande ujunnaje ɗiɗi e capanɗe tati so tawi peeje mawɗe ƴettanaka Afrique jeeta koye leyɗele ɓurde heyɗude e nder windere nde o holliti ko hakkude inondation ko ari kala wonata ko yolayre bonna remru mabɓe ko heddi ko ko yooro kame caɗele kala teni kadi ko caɗele duumiɗe ɗum noon o holliti ɗeɗo caɗele so tawi ɗe cakkanaka feere guila joni ma wonoye caɗele mawɗe no feewi gartaten koko fade banggue fédération internationale de la croix rouge walla ni croissant rouge windere ɓe kolliti e nder cimtol mabɓe wonande hewɓe kay dogui leydi Mali ngari moltade e nder leydi Mauritanie temedere capanɗe walla mbiyen tan a 260 000 taw ko réfugié ji woni ko iwi toon to leydi Mali ngari moltade taw tari koye balɗe e jonte kame lebbi wonani tan diɗɗal gotal jomini ngara cente pelle ne doga kareli baɗoji toon to hakkude leydi to ngam moltoya to leydi Mauritanie kewna 12 ujunere pawɗo 400 Mauritanaɓe wurnoɓe toon to leydi Mali garti e nder leydi mumen ɓeɗo kala dogi ko piyanɗe gulɗe jaw baɗoje tonɗe almourabitouna eɗen gandi ko équipe mo leydi Mauritanie jooɗima ɗum ko hanki o caggal nde ɓe kippodiri e gendi leydi Cap Vert kamɓe noon pi Cap Vert gotel e ndiga kono hatta hay piggal ngal ɓe pi Cap Vert ngala tagani ɓe ɓennude ɗum ko caggal match hakkude leydi Égypte kame Botswana no gasiri ni jeeyi sababu kamɓe ɓe jahata Maroc 2025 ngam tawtorede ndiɗon kuɓeeri jeheten ko ha toon to Boutanda taw yen toon musidɗo men Zakaria Samba Dia wonande kay Zakaria Samba Dia jillo ceerno Sarif Oumar Sow mo hoore ñiiwa yillima toon to Boutanda jaɓimamo toon Khalifa Gallo ceerno Idrissa Oumar Diallo on noon jaɓimamo toon to Boutanda taw kadi ganduɗa ko jillo jokkere enɗam kam e cehilagal ko fati wurtinde enɗam kala ɗum kadi ko toon to Boutanda sa nani ɗeɗo daaɗe aɗa anda tigui rigui ko daaɗe wonɓe e jaɓɓade e bismade jaɓɓama ɗo e wuuro meɗen teddungo Boutanda hono ceerno Sarif Sow gummoriɗo to Horeño Sarif Sow ko ɓi ceerno Ahmadou Oumar Sow mbo Horeño jaɓimamo ɗo khalifa tedduɗo mo Boutanda ceerno Idrissa Oumar Diallo kañum e dendagal Boutanda naɓe e ko taari Boutanda kala ɓe jaɓimomo jaɓɓugal badgal fayide pattam lawimal hono ceerno men ceerno Idrissa Oumar Diallo o holliti e bismago makko e ceerno Sarif Sow o holliti ɗum ɗo ko weltare mawde wonande ɓe kamɓe ɓesguli Boutanda naɓe ko ɗum ɓeydare kadi wonande nokkure nde kanko ceerno Idrissa Oumar Diallo ceerno Sarif Sow holliti wonde ɗum ɗo ko ziyara gam jokkude en ɗam hono kadi hollidde wonde ɗiɗo galleji ɗiɗi ko hunde wotere guila hanki tawi hande arani galle ceerno Ahmadou Oumar Sow mbo hoore ñeewa galle ceerno Khalidou Ly mbo Boutanda ɗum ɗo ko galle goto guila hanki tawi hande arani wonmi tan ko e nokku makko ari kadi ko e nokku makko ɗum ɗon ko ñande jofde
talata oɗo mo ɓennuɗen e subaka talata o finira ko yaade ha to nokku to jiyaɗo Allah o leeliɗo woni ceerno Khalidou Ly mo Boutanda ɓe mbaɗi ziyara o no hannirta e niyete nonne kadi ɓe jalti caggal ɗum ko jewte nonne kadi wasiyaji faade e dendagal ɗum nde tinnoto e jangdeli muɗumen nde tinnoto e dine mum nonne kadi jonde nde gasiri ko fate e do'owuji ko fate leyɗele ɗe nde Allah aldata jaam e deƴre e nokkuli ɗi kala duwanade dendagal bandiraɓe guila e ɗanniɓe ha ɓe cellani fofof waɗama e oɗo ziyara mbo ceerno Sarif Sow waɗi taw kadi ko e wuuro men teddungo ngo Boutanda ceerno Idrissa Diallo holliti ɗum ɗo tigui rigui ko ɓeydare wonande nokkure nde musidɗo moon Sabel Zakaria Samba Dia ga e Bekere ngam Weltare TV. Zakaria Samba Dia to Bekere golle ma jooɗi peewi sen giwi toon to leydi Mauritanie Guidimaha Boutanda hoore ñiiwa kon takkusana yoni ha to Melga Mali Mauritanie kala muɗuma ha toon to Gimbañanga paɗen koto leydi ndi Mali to leydi Mali e ballal ndiwowa weeyo ko dow kaɓe inniri raddo ko kan kay wawi derguidde pittali kewɗi e wiide état major général armée leydi Mali ɗum waɗi ko toon to région mo Bandiagara ɗum ko caggal e balɗe bandum wonande état mo dogo e kala saaha ne gullito guese mumen remru mumen kala mum de hande o ɓen joguitiɓe armée ji ko kadi ɓe dillude koɓe kadi ɓe yaade haajuji men jeeyi sababu guure kewɗe e kala saaha ne duppe ɓene mbarene piye kamɓe laamu leydi ɓe ƴetti pellital rende kisal wonande finoɓe toon hewɓe en kolliti ɗanosno ko guitel gotel kono hande batti gonɗe ha ɗano woni hen ni batti wendorde gam teskede toon oɗo saaha ndiwowa ka leydi Mali e kala saaha ene weeya toon gam weeyandeɓe jaame kissal kadgol ko fate jeeygo médicament ji taw ko jeeyeteɗe pharmacie yogay boli boutique aji e table e jeereji kala jeeyi sababu noon oɗo saaha beele ne ɓeyda rafi walla ustad rafi walla ko bonnata ko haalis ɗen comprimé ji jeeyeteɗe ɗum ko caggal ardiɓe pharmaceutique ɓe leydi Mali nde gulliti wonde autorité ji ɗi mbaɗino hen hattan gam haɓade ɗum elle ma wi ko hande ɓeydi nde tawno heeɓe kolliti waɗi haalis ha feewi jeeyi sababu noon ɓen yeeyɓe pharmacie ji hande ɓe dillina laamu ngu nde ɓurata wawde darade gam teskede hande o ma wi elle yeeyoɓe ɗin médicament ji boli elle ko toon cellal dañoto walla ko toon ɓuuri webde holko woni toon ko ala pharmacie ɓe kollitinde ɓen ɓeydata darde haɓade ɗiɗon banggueji kala to keñe ba guila tan jeegom lewru novembre jagorɗo administration territorial leydi ndi jettino pellel uddude oɓirde kanŋe tawetede toon catal taw ganduɗa ko fédération fona ɓen taweteɓe toon ɓe kolliti kamɓe ɓe gona jeyɓe sababu baylugol taaridi oɗo sa sukaɓe dilloɓe toon ɓe kala dillata ko yidde dañde ko dañi ɓe erima laamu ngu nde wata walludeɓe beele ɗen gueɗe kala mbawa udditede to bawal laaɗi diwoje ngal Modibo Keita Sénou ko ene tolno e million piccala nogas e jeeɗiɗi taw kadi ganduɗa koppeteji euro kañum woni ko tetta toon ɗum ko heccenke o on mo tettira o mofti ɗum ko nder valise ne woni koliji on euro fano ko hol toon andaka taw on noon binoɗo wawi ɓennindemo haw jolay kaɗo hen laana on wattidi ko nanguede caggal kanko nde o nanga on yiɗino dogde o saaha noon holko saabi duwagne nanguiɗen haalisaji kala ko ɗi ndewani lawol nde tawno woni haalis sen yalta regui ene foti hollirede walla rewa e mbaadi lawol joomum yoɓa ko foti yebde ko taw wona e suuɗayde nanguira ko ɗum a frota holko jogori wontande sokel ko gala mayga caggal nde catal sedema ɓe eri on nde accitta lefol laamu ko ɓuuri yawde hande woni happumoɓe dokkuno délai muɗum ɗum ko caggal ñande asen nde o yaltinno konngudi makko ɗin konngudi noon ko ñingdemo laamu leydi Mali ko gonga ko hoore jagoɗo kono gueɗe kewɗe watinata tenti noon dirtingola sumgoji ndeɗo sumgoji tijjanoɗe hitande mayde nde ala kala ko gasi walla ni nder ndeɗo hitande ala ko gasi hen haydara holliti noon wonande ala ko andi hen o haali ɗum ko yeeso mouvement makko M5 RFP ɗum noon ko caggal hanki hewɓe ceppi wonde kay yo iw e gollorgal makko o jansima laamu ngu woni hen kadi kolliti yaadiɓe makko ɓe ɗum accintama golle makko teni hande kadi ma o ɗo batu jagorɗe ko wonde kala ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde to leydi Guinée Conakry ko Sénégal naaɓe ɗiɗo hanki ñawana duuɓi tati e kaso ɓe jiyata nangue ñaawiɓe ko tribunal mo Mamfanko ngal tribunal on ñaawi Hadi Diagne wonde Bintu Djiboni a Diatta
ɓeɗo kala ñawanama duuɓi tati kaso ɗum ko caggal nde ɓe nanguira e nder lewru décembre 2023 kene wona kiloji 4 taw ko kokka yina ɓe ɗon ɗo bowal aɗa diwoje ngal guine ɓe paano ko toon to Dubai woni Émirats Arabes Unis kanko noon Hadi Diagno e wonde Binta Djiboni Diatta o holliti kanko wayiyanno ko jinjeer toon to Casamance ko ala ɗum komo joguino Kilian biteɗo Mariama guinenajo onne aranno suma e makko e kala saaha itta halis rokkamo on noon bismimo toon to leydi Guinée ko femme d'affaires en yaaha Dubai e kala saaha so ari ma waw nawdemo toon o safroyo cancer makko kanko e gorko noon ɓe jeeya ɓe jettiɗon on kuppi biyeji itti condinaneri tottiɓe wi noon yo mofto ha tiiɗa caggal mum noon wo jirti wo sali nde ko yo woni yeeso makko ko nanguede ɗum jeeyi sababu ɓe taƴanama duuɓi tati e kaso Mamadou Bari eɗen gandi ko suka dongnannoɗo moto taxi pellanoɗo taw kadi guila jeenayyi lewru juillet 2024 kurale hoore to Hamdallahi e seppoji bannoɗi kañumanki wasi fittanum ɗum guila ndena wonno koto hôpital ene safro ngal kural ngal hanki yooɓi fittandu makko ɓeena taw kadi ko heedanɓe kippomo sili leydi ndi ɗum ko hanki o caggal ɓaftodirala hol jogorɗo yaade toon to Maroc 2025 beele ko Guinée walla ala jeeyi sababu hanki Guinée fiyama ɗum noon ko caggal nde Tanzanie fiiɓe leydi mabɓe fiiɓe leydi muɗum hewɓe ɓeena taw ko supporteraji wonande sili kolliti mette e musalla ñaajgol ɓerde mabɓe ɓe kolliti ɗum ɗo henna alay saago ɓe natta wonde supporterie saabu ɗum ɗo henna ene wawi yaltinde neɗɗo hay aduna saabu hanki o piggal ngal ɓe piya elle tan oɗo saaha ko ngal piggal ɓe piya ɗum koye coupe d'Afrique elle wona e éliminatoire woni hewɓe mabɓe kolliti sili fonno tan wadde qualifié yaaha toon to coupe d'Afrique haysene fiye toon wasa éliminede hewɓe en kolliti metti mumen mawɗe no feewi sen giwi to leydi Guinée Conakry paɗen ko toon to Côte d'Ivoire politique hakkude Laurent Gbagbo kamne wonde hakkude Laurent Gbagbo kame Affinguesane woni Pascal Affinguesane gardiɗo FPI landa ka ganduɗa ardino ɗum ko Laurent Gbagbo haadi mum dummoyede toon to cour pénal international gila arti kan landa hooti e juuɗe Pascal Affinguesane caggal kay nden ñawore kanko Laurent Gbagbo wasi on parti o waɗoyi crié parti makko goɗɗo woni PPA taw ko landa africaine ɗum noon hanki o teskama jonde hakkude mabɓe ngam waddude jungo e jungo teskanade sumgoji payaɗi ɗi ɗin sumgoji waɗata ko ɗum sumgoji waɗata ko hitande fande hitande ujunere no gasi joyi ɗum ko caggal binditogol listuji électoral nde gasi ha laaɓi to Nigéria kene tolno e koñinkoɓe joyo ɓiɓɓe leydi ndi koñinkoɓe joyo armée leydi Nigéria kañumen mbara taw koye attaque mo Iswaba waɗi ɗum waɗi koye base koñinkoɓe to wuuro wiyetego kari wuuro wiyetego kare to ne tawi nder état mo Borno eɗen gandi catal Iswaba jokkodiri catal Iswaba jokkodiri koye Al-Qaïda ko waɗa ɗum ko noon hakkude Iswaba kamɓe wonde Boko Haram ɓe itotta koye duɗal gotal kono ndiɗo jeytari jeyti ɗum ko Iswaba ɓenne kadi communiqué mo jaltini ɓe kolliti ɓe jooɓi ko pittali nogas e koninkoɓe armeli ndi armeli ndi noon holliti ko pittali 5 waɗi noon ken wona yimɓe 10 mbawi gañade hen serale wonnaɓe rewɓe hewɓe finannoɓe toon to Liban liggotonoɓe restaurant ji hôtel aji e galleji ken wona temedɗiɗo debbo goni koye kaya mbeya musta no fewi ngalaɗo goni ngalaɗo cuuɗi ɗum ko guerre hakkude Liban kamɓe wonde Israila laamu leydi ƴetti peletal no comme hanki 19 ndu lewru neldude avion beele kamɓe kala ɓe gartire e nder leydi mabɓe hewɓe en kolliti ɗeɗo balɗe kala guuri ko kataji musti no fewi toggana jonte tati hedde sumgoji taw kadi ko sumgoji présidentiel tijjani jeeɗiɗi lewru décembre 2024 landal lundo noon landaji lundo hanki mbaɗi conférence mumen ɓe joofima peɗeli armée leydi ndi oɗo saaha wadude malde nana ko fo addo mo ganduɗa manda mum gasi konde armée o nanganta NPP wonande landa laamu kaɓe kolliti ɗum ɓe jadata en hande ni janggo on joolam jaɓere Israila hoore jaggodo leydi mum woni Benyamin Netanyahu holliti ma yaltin million ngaji 5 koppareje dollar kala gadduɗo otage hay sokoye otage goto nangaɓe toon to Hamas nangaɓe to Gaza e juuɗe Hamasiyankoɓe kala gadduɗo ma waɗe nden kay kisal kame koreji mum kala otage kadi ma waw tottede million ngaji 5
taw koye koppareji dollar ƴami ɓerɗe yimɓe ƴami ɗumen haalisaji ɗum ko on hoore jaggoɗo mo leydi Israël to Haïti hanki jamma ko piyande gulɗe jaw mbaɗi toon to Port-au-Prince ɗum noon ko hakkude police e pelle joguitiɗe armée ji jeeyi sababu police teɓɓiti ken tolno 30 fittandu ɗum jeeyi sababu hannde o Médecins Sans Frontières dartini golle mum kala joolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men e jolama jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi kono Français toon dey ana paari noddi on joɗini toon leydi Azerbaïdjan ɗum ɗon ko caggal kayde jagorgal maɓɓe ngal ko fatte e gueɗe caggal hono leydi ñande talatare 19 lewru jolal ujunaji ɗe nogas e nayyi wawi noddi toon on joɗini toon leydi taw kaddi ko Azerbaïdjan mbiyeteɗo hono Leyla Abdoulaye Eva ko on tigi nodda toon e wawde hujjikinade toon e batu mabɓe toon to Bakou to mbanno toon e COP mabɓe 29 toon ko waylo taw kadi ko weeyo ngo e nde leydi mabɓe kono ittiguel noon wonde tawno koto Français yaadani e koɓe mbaɗi ko ɗum noon jogui men mettere feewi wawi kadi noddude kadi ɓen e wawde kadi dañci hen tigui rigui wawde humpito tigui rigui halko faɗiɓe ƴettude koɓe ƴetti ko leydi Français hande ɗum ene wayno remoɓeɓe to wonɓe toon ɓe ene jogui kolli kay mettere mumen ñande talatare 19 lewru jolal ujunaji ɗe nogas e nayyi e nder gendi ndi kala ɗum noon gam kay wiide kay laamu ngu ko ƴettuno ko yo waɗa feere kay kono taw kadi ko kala ko haalduno e mabɓe yo waɗa feere kono waɗa ɗum nde tawno wonde tracteur uji ɗi puɗɗima kay arde won toon to banggue hono rew hono leydi hono Français ene wayno dey guila kay altinare noon fuɗɗi kay on waɗede 17 lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Ukraine toon dey mo hanki o wonno taw kadi ko ñalawmaji hono ujunere ko hakkude mabɓe e leydi taw kadi ko Russie nanggodiral hakkude mabɓe ɗum noon ene wayno kamɓe leydi hono Ukraine wi fuɗɗorima caggal nde leyɗele deddo Amérique jamiriɓe yo kutoro ko wiyete misilaji longo porté ko ɓe mbi ɓe kustorima ɗin taw kadi ko Amérique naɓe pewɗi ɗum biyeteɗe ono ATACMS ɓe puɗɗima ene wayno hutorade ɗin tigui e nder taw kadi koye Russie toon Pakistan ñalnguji tati mbawi hono wadde toon 16 taw ko hono yanke ruttima hen e jomumen e ɗin alkitaje woni policier ji jeeɗiɗo mbawi hono diftede hen ɗin ñalnguji tati noon e nder ñalawma goto waɗi toon ko banggue rewo ɓaƴongo sagod ko hirnangue taw ko Pakistan taw hen taw kadi ñalnguji ɗiɗi wawi kay yeeytade ɗumen ko groupe taw ko Pakistan ɓe nodduteɓe taw kadi ko talibaji en mbi tigi kayɓe ene mbaɗi nguɗon hono ñalngu Liban ha joni dey piyande ene tawi dikka hakkude leydi hono Israël e kamɓe dey e Libanaɓe ɗum noon ɓe mbi wonde fodde kay 60 ujunere Hizbollah en nan toon jooki e ɗin ñalnguji ɗo mbaɗata sarabdunay saha ko ɗum ɗo dey lownoɗen e wowru gunɗen ha ɗigui juppanɗen noon bandiraɓe taw wonno koytade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo sanogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi joolam jaɓeri golle ma jooɗi peewi toon to guiɗi makko musidɗo men Zakaria Samba Dia ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Seydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena